gasi haali gasi. Ko ɗo téléphone alaa. Haali ka tan haali. Puccu ngu wii mo, "Hono mbiyeteɗaa?" O wii, "Mi wiyetee Ñonko." O wii, "Aɗa wuurdi e jinnaaɓe?" O wii, "Baaba am maayi de." On ko Hammadi wiyetenoo. O wii, "Neene ma no wuuri?" O wii, "Neene am no wuuri." O wii, "Hono on wiyetenoo?" O wii, "Ko on wiyetee Mari." O ñan nowru makko ndu fuɗɗii nande innde neene makko nde, puccu ngu wii mo, "Mari malaama. Mi rokkete hannde barke. De gore ma alaa. Ɗee ɗoo fof mette ɗe mbanmaami, min mi selɓiniima ndiyam. Mi moƴƴinii gude ma ɗe loope. Aɗa jogii fetel ko warata wonki. Addanaani ma looɓa haa ƴetta fetel ma. Piya kure e am." Ñonko Mari wii, Allah. Min won ko ngolluɗo ɓuri muusde ko mbaɗɗaami ɗo ko. Sabu so a yii a waɗii kam nii, ko min ari ɗo ndu wiyata. So mi araani ɗo, a watta kam nii to galle am. Ko woni e hoore am ko, ɗum ɓuri muuyde. Puccu o ɓuri e hoore ma. Tawi min mi jibinaaɗo. Miɗo jibintinaa e goreeɓe am. Ɓe mbo njiiɗaa fof hannde, e jogii galle, resiino debbo. Si noddii nootete, so noddaani nootete. Min noon hannde, hay ñamaande mi heɓataa. Mi wattaake seede, mi noddetaake hay ɗo batu woni aduna. Ɗum ɓuri muuyde. Ɗum ɗon gila ñande jibinaami innde daande am. So mi yiɗii janngo mi araani ɗo, a watta kam mi puccoyi mo. Goonga Allah, goonga ma. O wii, "Jippo kooten cuuɗi." Ñonko Mari yeddaani de. Anndi neɗɗo keewɗo jeddi, ɗi heewi ko yakkorte. Aan kala ko kaalani a yeddat. Ɗi heewi ko joom yakkorte e aduna. Kanko Pullo Ñonko Mari. Ngo inni ngo heedi yeeso. Puccu ngu jokki ngo. Ɓe njehi haa ɓe tawi bantaaji maɓɓe. Baawɗe Allah e moƴƴere Allah. Ɓe banta ɓe kala njettiri ɓe Ñonko Mari, puccu jokki ɗum. Waalo jaleeɗe. Ɓe mbii kono ko o fuuyi. Mo fonno ƴettude o fetel bom, mo fella ngu puccu, hay so ñaametaake, anndee fetel makko o kam warii wonde. O ɗo fii jamaanu o ñande fof ɗi ronndi giɗi. Ɓe balɗe mum tampata, koyɗe ɗe tampata. Waɗi ko o fuuyi. O danka. O yaadi e puccu o haa ɓe njottii galle makko. O haɓɓi puccu ngu, ɗo woni dulaaɗo. Woƴi e huunde fof kala ko addaa puccu ñaamaani ko jinne bonat. Balɗe tati puccu o ina ɗo. Ko naɓi puccu o haa to galle Ñonko Mari. Ena ƴeewa. Hombo barke façon heƴata e galle Ñonko Mari. Ko ɗum naɓi puccu o. Yurmaama tagaaɗo. Kala ko neɗɗo heɓata ma tampana ɗum. On waktu noon, ɗe balɗe tati puccu o wii mo, "Ngel gootel weelo. Hannde naɓoraa korel famɗungel. Ruttu fetel ɗo. E cawel." Ɗi ɗiɗi, Ñonko Mari o ɗi jooɓaani. Ɓe ndutti haa ɓe weeli ɗo, puccu o okki mbo aadi. Ngo wii mo, "Ñonko Mari, ay ñande njaltumi e maa nde, ay no ndiyam ɗam wuddirno, a yii no poƴƴe ɗe no mbaano. Miɗo yiɗi niɓɓina wonki maa ki wota nimsude ko ɓooyee fof. Miɗo yiɗi mbaɗa on aadi." Ñonko Mari wii, "Bisimilla." Puccu ngu naati to nder weelo. Ngu majji he ndiyam he. Ñonko Mari dari, habri ko wonno 11 heures haa midi. Mbo dari haa 1 heure, mbo jogii noon jeddi ɓernde. Waɗi heen e ɓerɗe makko jeddondirooɗe ɗe. Gootere wii mo yo mo rutto cuuɗi. Nder nde wi, "Yawre moƴƴaani." Ndu waɗi hakke hakku goddu mayru. Tan goɗɗo felli woofi laati wi, "Moyre kala moƴƴaani." Ɗum woni ko sabu hakku. Kanko Ñonko Mari. Puccu o waɗi nguddam he ndiyam he. Pucci mbaɗi. Te puccu rokkino ko aadi, a yii tan, kala ko njiiɗa yalti e weendu ndu, honko kodel ma ndonnoɗa, wona yejjide ko woni ɗo ɓaawo ma. Enen ko noon mbiyeten. Njaha haa naata galle ma tawa a yejjita. Min waɗi bisimilla. Ɗum waɗi ko kolce ɗiɗi nayi o yi'i yalti e weendu he tan, o honki korel ngel mo rondi mo doggi. Ɗum waɗi no neɗɗo molnoyo, anndi ko ɗum molnoyooɓe ɓe ñemtinta ɗo. Korel hokke wi'e goo, haa nge suɓoo, wi'e ko ngeeɗo, ngeeɗo woni korel ngel, nge suɓi. Ɗum ñemtinte haa hannde ñalawma ñalluɗo hannde. Na'i jokki mbo, haa mbo feewi bambeeji maɓɓe ko. Mbo tawi dillata ko, dillere ko, dillata to ɓaawo mum ko. Ɗum humpini ko kanko Ñonko Mari. Kanko yeccitii, ko yaltunoo ko yalti, ko jogorinoo yaltude ko waɗi tawere. Ɗum njeddi to weendu to. Ko ɗum nanata ɓe seerenɓe jannguɓe Qur'aana ɓe, haafiji Qur'aana en ɓe, eɓe mbiya neɗɗo heɓata ko wonaa arsike ɗum. Ɗum noon wonaa seerenɓe ɓe tan. Kala ko wonaa arsike ma a heɓata ɗum. Hay so naatti juuɗe ma goɗɗo ɓaŋata a tinaani. Walla yanata a annda. Tawi ko ɗo arsike Ñonko Mari o haali. Si mo yeccitanooki, ko balɗe tati nayi ɗi njaltanno e weendu ta taƴaani. Kono hawri mo yeccitima. Ɗi mbaɗi tayre. On tuma noon saare nde waɗi pecce tati. Woɓɓe mbii Ñonko Mari addi kulle mbuuroɗe e nder pittaali yimɓe ɓe kamɓe fotata ɗoon. Woɓɓe noon ndutti ɓe jooɗti ɗoon. Woɓɓe ngimmi mbaɗi mbo giɗo. A yiyan neɗɗo ɓatto mo tan, wiya mo Ñonko Mari. Ko haaltenoo ko, min noon mi tawanoo kam. Kono Allah ko moƴƴo. A yii ko Allah waɗi ko. Wonaa ɗum wiyetee jawdi nagge, Ñonko Mari woppi. Haa heede janngo muɗum, ko ɗi wondi e ñaloy. Kala jogiinge ñaloy e nder na'i debbi he, ko ɓuri ɗiroɗam. Ko woppi haa weeti. Ko heɓi juɗe tati ndiyam kosam. Ko heɓi kosam. Ko heɓi nebbam. Neɗɗo fof tawi ɗi nani. Leydi ndi fof dilli. Allah ari e Ñonko Mari. Mari. Ɓe puɗɗi ɓattaade mo. Mbannooɓe mo giɗo ɓe. Mino yiɗi kalfinaade neɗɗo ko kolce tati. Ko itta joyi mo halfina ma. So ɗi jibinii e juuɗe ma haa foti na'i 10, a haalanii mo goya ma artir joyi ɗi namnoɗaa ɗi. So aawdi aawaaka fuɗata, mi okkiima joyi tati. Ko Ñonko Mari woni daliilu yimɓe heewɓe. Yimɓe heewɓe ɓe ngayni nayi. Innirɓe Demba e bakkorɓe Demba. Yimɓe jaɗi ɓe. Heɓa hennoɗa. Kanko Pullo Ñonko Mari. Watti jooni bottaaɗi fof tasa galle maɓɓe. Subaka Allah mbeɗɗo fof. Omo jogii dental. Aɗa anndi to goɗɗo heewaani yaheede, kono goɗɗum yaheede. Gila hanki. Omo hoɗani kolli, kono wonaa goɗɗo makko. Ɓe koɗana mo njaru. Ɓe koɗana mo basaɓe. Ɓoggi keewɗi. Ko okkoyta mo ni hodditaako e innde makko no hono ngol koɗanmi jooni jooni. Ɗum arata ni to yeeso. Ɗo de ɗum yottaade. Mi daara kaato leɓe seeɗa. anndi ko min njiɗi? O wi mi annda. Ɓe mbi miɗen njiɗi njiiloyoɗen e nder tunndu ndu caangol ngol. Yimɓe ɓe fof naniino. Miɗen njiɗi njiiloyoɗen. Ɓe ngannda honɗo miɗen njiiloyoɗen. Ɓe mbi, o wi ɓe bisimilla. O wi ɓe hongu ñalngu mbaɗeten ɗum? Ɓe mbi hay so ko janngo, o wi janngo raɓɓiɗi. Njehi pari. Ɓe pari fodde yontere. Ɓe ngimmi noon, ɓe mbaɗɗi pucci, mo yaadi e mawɓe joomaaɓe seedeeji. O yaadi e mawɓe, ɓe kaaltaa goɗɗo wiyo. Anndi mawɗo no woodi ɗo yettatee e aduna mum, haaltaa mi nan. O wi yiɗde mum tan haalta. Ɓe njehi. Ɓe kawri e pul debbo gooto ina yima, kono ko he innde Ñonko Mari. So Ñonko Mari saye, oye bamana ka kumaye. So Ñonko Mari saye. Ɗum koye bambaɗankore. Ɗo mo nani. Tan mbo darni pucci o. Mbo haalani debbo o, kono ko e maacinankoore ɗi e. Pul debbo, yalla anndu a waali e janngo. On wi mo mbara habbani. Kori baasi wala. A reeni-ke? Ɗum ko maacinankoore. Sino pinɗa, o yiɗi jam tan ɓe anndi. Mbo wi pul debbo o, an kam nde innde gorko mo yimata o, hoto on yiyete aduna? Pul debbo o wi mo, min kala mi nanni on pullo. Mi nanni hannde Allah ari e makko. Tagoore nde jaɓi. Neene makko weltiima. Mbo jolni ko jiifa makko, mbo yaltini teggere kaŋŋe. Nde wonnoo ko farani yaagol ngol. Omo jogii ko mo yiɗi okkorde yimɓe ɓe yaaɓe. Omo addane kaŋŋe. Ɓe ramɗiɗo nayi. Omo addane kaŋŋe. Ya adino mbo ɓaŋat. Hay so a alaa mbo okkan ma, so a heɓii aan anndi. O woniri noon. On wattu noon, kanko pullo Ñonko Mari. Garmi. Mbo wi mawɓe worɓe ɓe, nduttuɗen voyage men. Ko nani o pul debbo ko yimata ɗo ko he innde am. O yaltini min kelleeji kaŋŋe. Ɗi ñalɗi ɗiɗi keɓata ñalawma ñalɗuɗo hannde o wi pullo debbo o nanngu o ƴakkira oroore. Ko min wiyetee Ñonko Mari. Pul debbo o wi, eey, o wi ko min wiyetee Ñonko Mari, kono mi yaltiima. Min miɗo jogii bammbaaɗo gooto mo njiɗmi ara. Njimana ɗum ngol jimol. O jannga jimol ngol, mo waɗa he hoddu makko he. O yi ɗum bisimilla. Tuma on arata, o wi so Allah jaɓi, min neldan mbo janngo subaka mbo ara. Ɗo ko voyage njiɗnoomi yaade, kono min mi haaɗi ɗo taw. Min e famille am o fof mi duttoto ɗum. Sabu njiwru ma ndu welii kam, njiwru ma ndu wonanii kam teddungal aduna. Annde a yimii he innde am, so bammbaaɗo waɗi ɗum e hoddu mum, min kala nde ɓurdi nde haa maayde nde arana. Aduna yejjitta. O yetti, omo jogii bammbaaɗo gooto ene wiyee Sew Bammbaaɗo. Mbo wi ɗum Sew Bammbaaɗo, o ko ɓamaranke. Mbo wi ɗum a waɗa feere njaha to wiyetee Markala. Pul debbo gooto ena toon ene wiyee Penda Dikko. Penda Damse. Mi nanii nowngu am ndu omo yima jimol hanki, kono ko e innde am o yimata mi. Mi faala mbaɗa feere, njaha toon lamɗa innde on, mo totta ma jimol ngol mbaɗa ɗum e hoddu ma. Sa Allah daganiima a waawi waɗde ɗum e hoddu ma. Alaa ko kaalanan maa mi. Ma aduna nan, ma aduna yii. Bammbaaɗo o immi janngo muɗum, mbo haɓɓi hoddu, mbo waɗɗi puccu makko, mbo yahi. Haa mbo yotti ɗo wiyetee ɗo Markala, o lamndii tan, mbo Penda Damse. Suudu yimɓe woni to, pul debbo o. On yii mo hani ɗum ar, bambarjo mawɗo. Yalla ko aan woni bambarjo Ñonko Mari o? O yi ɗum jaati.